Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV bisimilla moɗon le émission mo wiyeteɗo Kalden hande hono no andirɗon ni ana ɓuuri doni duuɓi sappo joni Mali ana wondi tiiɗalla mawɗo tiiɗalla o woni fuɗi gila e funnangue warde fa hakkude leydi meɗen ɗo ɗum woni hedde centre to en nema e dow majjum ko Pinal TV yetti Sikasso ko heeɓi haaldude e yimɓe kewɓe toon en nema surtout yimɓe gonɓe fedde wiyetede association des amis de la culture pul ɗum woni tabital pulaku section muɗum gonɗo Sikasso o yimɓe Pinal TV heeɓi gajodirde mabɓe seeɗa andude hono hen Mali o worruno keñen hono Mali o worri hande kañum hono hen jaam o wawi wartude leydi meɗen ndi e dow majjum ndu ɓe heeɓi wadde toon ñalande ɗum woni ñalande hertanade banggal jaam e deƴere hono hen ɗum wawi wartude leydi meɗen ndi ɗum woni journée culturelle ko ɓe gadi ko mbiyata journée culturelle pour la paix et la réconciliation du Mali ndenno e dow majjum ɓe heeɓi wadde kulle kewɗe ñande muɗum ndenno ɓe heeɓi wadde du hono ko wiyete théâtre ko sukaɓe heeɓi wadde théâtre miccitinde yimɓe hono hen baasi o worri hande leydi meɗen ndi ɗo en nema kañum e hono hen ɓiɓɓe leydi hono ɓe mbawi nanguirde juuɗe Allah fa han baasi o na timma leydi ndi kañum hono hen baasi o e heɓori ɓiɓɓe leydi ndi saabi yimɓe kewɓe heeɓi hen bonanda mawɗo ɗum woni yimɓe maayi hen yimɓe eggi hen yimɓe kewɓe du e murti hen ko heewi hono jawdi mabɓe nden dow majjum ɗum hono no mbirumini ono sukaɓe heeɓi wadde sketch ɗum woni théâtre dow baasi hakkude leydi meɗen ɗi joni o ɓe gaɗi théâtre dow ko wiyete baasi ko basal ley baasi ko basal o ɓe holliti yimɓe hono hen tiiɗalla o woni hande e leydi meɗen ndi ɓe heeɓi wadde kasen théâtre goɗɗo e ko wiyete yeli e yoyo e leyli yeli e yoyo o woni hono hen Mali o worruno keñen saabi kanko Amadou Hampâté Bâ mo windowo dewta mo heeɓi windude gila ana ɓuuri duuɓi kewɗi joni mo heeɓi windude baasi gonɗo ley Mali o hande o gila ɗum yettaki saabi mo yino ɗum gila ɗum yettaki nden mo heeɓi windide ɗum ley deftere makko nde nenne sukaɓe ɓe heeɓi haalande men ɗum fou ley théâtre mabɓe o kettoɗen ɗe. Regardez ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui. Regardez ce qui nous arrive aujourd'hui. Surtout les femmes veuves et les orphelins. Hier, on nous appelait Yanda Kelepi, Yasser Matolo, Lobo Bali, Gumba Sidibé, Namoro Gampo, Nyamoy Maïda, Yahuda Djakoulé, Joseph Kamate. Et aujourd'hui, dans le même pays, on nous appelle les déplacés de guerre. Et mon Dieu. Nenoya Baboya, Basiwasini Abam, Basiwasini Nena, Nenoya Baboya, Kelemani, Kelemani, Kelereni Fatanya, Kelereni Fatanya. Yanda, Nabo. C'est toi Yanda, Nabo. Yanda. Qu'est-ce que tu fais ici Yanda? Yanda, oh Adumalo. Quel est du coup de Messia? Et Lobo, Lobo Matano? Basi porta atikando, kala jude ne fanasiano. Yanda, comment nous faire? Qu'est-ce que nous allons devenir? Elle est partie. Depuis la détermination, on a plus réussi de la nouvelle. Elle a été violée. Comment nous faire? Qu'allons-nous devenir? Nous avons perdu tout ce que nous avons. Et mon Dieu. Et Lobo. Tu sais, les peuples ont un proverbe tellement réel là où ils disent que Basiko Basa. Yanda, ils ont vraiment raison. Basiko Basa. À cause de cette guerre, nous avons perdu tout ce que nous avons. On ne va peut-être pas au Basitima. Et Lobo. Nos écoles ont été fermées. Nos champs ont été brûlés. Nos mères sont devenues des veuves.
Nous, les enfants, sommes devenus des orphelins. Le pire dans tout ça, c'est que les hommes nous tentent partout. Dans ce monde d'aujourd'hui, personne ne veut faire du bien gratuitement. Yanda, evo yanda, doane, sabi ko modo ne loto Ayaawo, hay so sukatari mai yata dum. Bamanango, magoro mai suru boli, na korona abeje. Eh Lobo, tu sais, ça me rappelle d'Nji'tondiren qui date des dizaines d'années. Il avait fait une prédiction là où il disait que malheur au pays quand le lait se transformera en sang et en pu. Quand les excréments et l'urine se vendront au marché. En ce temps-là, le monde se transformera. Kenny et Yo-Yo seront écrasés et moulus comme farine. Les hautes berges des fleuves s'affaisseront comme des murailles de pisées sous le fer de la tornade. Les rivières descendront jusqu'à l'étiage. Les forêts deviendront des déserts. Les grandes cités ne seront plus qu'amasses, des ruines. Là où ruisselaient des cours d'eau, on ne verra plus que bancs de sable. Les grandes maisons à étages seront-elles des dunes amoncelées, d'autres semblables à des nids de lézards, de caméléons, de cancrelades. Dans les champs, les calebassiers comestibles ne donneront plus que citrouilles en mer. Les femmes et les vaches deviendront stériles. Et si davantage elles enfantaient, elles n'allaiteraient pas leurs petits. Personne n'aura pitié de ce qui fait pitié. Personne n'aura honte de ce qui fait honte. En ce temps-là, les chefs, qui pourtant peuvent abuser sans risque puisqu'ils sont chefs, mentiront effrontément. Et les plus riches ne repugneront pas à voler les plus pauvres. En ce temps-là, on croira que la terre est le ciel et que le ciel, lui, est la terre. Telles étaient les prédictions. Yanda, dis-moi, qui est Amadou Mpatiba? Ah, Amadou Mpatiba était un sage écrivain africain ethnologue qui est né en 1901 à Badjangara et qui mourut, hélas, en 1991 à Abidjan, en Côte d'Ivoire. Et au cours de sa vie, il avait écrit plusieurs livres comme Nji'tondiren, L'Empire Peul du Massina, L'étrange destin de Wana, Il n'y a pas de petite querelle. Et au cours de sa vie, lorsqu'il était à Badjangara, on l'avait surnommé le sage de Badjangara. Yanda, est-ce que tu as vraiment compris ce que Amadou Mpatiba veut dire dans cette prédiction? Je crois avoir compris, mais je doute. Car lui aussi avait dit qu'en Afrique, tout a un sens. Chaque chose a une raison valable d'être ce qu'il est. Oui, c'est vrai. J'ai entendu parler d'un sage qui n'est pas loin d'ici. Allons le voir. Allons-y. Yanda, tu vois ces sages? Il a l'air d'un sage, hein? Je ne crois pas, hein, parce que moi je ne vois que ce que je vois. Ok, allons-y voir. Jawad. Gantan. Alors, c'est... Comment allez-vous? Akakerea. Bismillah, allez aussi. Prenez place. Jodi. Keuti. Oui. Ok. Awichi, oraseli. Gantan. Awi jongi, awi bomi. Oto iwoto. Yanda, vas-y, parle. Bon, vie, pour Yanda, qu'elle est encore pour l'autre Paris. Nous sommes des déplacés. Ah bon? On est guinabé pour les mots? Yanda, quelle est plus de bon? Ah, l'autre Paris, une femme pleine. Là, vous êtes là longtemps? Oui. Oui, non? J'espère que le problème faut être là. Allez, on va Bon,
avant tout, nous voudrions savoir comment vous vous appelez. Moi, je m'appelle Malina. Hein? Malien. Et vous êtes de quel ethnie? Du sud, centriste, ouest. Kalden, tu entends ce qu'il dit? J'ai à moitié compris. Bon, nous voudrions comprendre le sens d'une des prédictions d'Amadou en Patipa. Vas-y. Il avait dit malheur au pays quand le lait se transformera en sang et en pain. Quand les instruments et l'urine se vendront au marché. En ce temps-là, le monde se transformera. Eli et Yo-Yo seront écrasés et moulus comme farine. Les hautes berges des fleuves s'affaisseront comme des murailles de Pizé sous l'effet de la tornade. Les rivières descendront jusqu'à l'étiage. Les grandes cités ne seront plus qu'un masse des ruines. Là où ruisselaient des cours d'eau, on ne verra plus que bancs de sable. Les grandes maisons haïtas seront-elles des dunes amoncelées, d'autres semblables à des nids de lézards, de caméléons ou de cancrelates. Dans les champs, les calebassiers comestibles ne donneront plus que citrouilles en mer. Et les femmes et les vaches deviendront stériles. Et si davantage elles enfantaient, elles n'allaiteraient pas leurs petits. Personne n'aura pitié de ce qui fait pitié. Personne n'aura honte de ce qui fait honte. En ce temps-là, les chefs, pourtant qui peuvent abuser sans risque, puisqu'ils sont chefs, mentiront effrontément. Et les plus riches ne repugneront pas à voler les plus pauvres. En ce temps-là, on croira que la terre est le ciel et que le ciel, lui, est la terre. Telles étaient les prédictions. Ah, où est-ce que vous avez appris ça? On a appris ça à l'école. Et voilà. Voilà pourquoi on a dit que tous les enfants doivent aller à l'école. Kodum tadi biya masuka fu an hariya da jango da tudan gini. Wani kama afora ko dem seni be kana ta école. Mais fi kawtu du kana gali keni kun. Yo gonga mun pai fa waron lamdo. Sabi kahala kawana mere wali kuma ni kuma bari. Amado apate babe yo mi fo ko nono be na ngere ma domina ka ke jeli ni ne. O korate nono mi be biri ka bo bakana alite. Tabi ni fo sitiri. Yo hala ubi nyalmu anawara na kosam waylo wonta ida e god. Wallahi alud. Odebi. O koro e mi munu be fani bala munu be na no fere sira kunna. O koro e mi Mugomulu tunkanga no sutura ka koto no matala bude na kobo no matala bukasi mbeje kumbuli kan amado ampate ba wi nyena anawara na yi kasi chobe ana yeye de yuma ko juku na fere su ko na we jume o korota yi ka fo ko ambe ko judo de ye no be ka fere su ko na la ko tu le ayi ko te ma o de tena no won toy ambe na no wa ba fa be na ke su bi ako odo ina ye mo ko na ba o ma o tu ba do na ina maka ke desert ye odo ako iba ye ba o mu tu ma tse ka tike ku tike chuna no ya ko ma ako fana odo ina ye yiru munu tume demba wolo ani danfa munu tume demba wolo munu tew bebe la maka ke demi semanu yi akotuni odo muso ani mishi muso mana de wolo ita so chama yere ke de wolo balu de ga ku kera de wolo fewi de mu tin shintu ma achaya ako odo adama de na wasoni koye manga wasoni ko kuyi ako tuguni odo maria ko na tesewa kwe odo tuguni akala ka fo ali amadu habate ba ako
ma tumbe ko ka komi ke no e fenti bina na balu fenton na anye ko odo fana na bi akotuni odo hina fena ba anake bawo ko sampulu yi wa ko fana bela yele maka ke sampulu amadu hampate ba o wite nyaldi ana wara cho e jeete le ndu moji de wana cho tan de yimbe sikkata hande no yimbe itirta taro de munena de be yegede ana sonna ni wala yimbe montan yobondirde yimbe montan hankati suudirde suudu ya timman faala nena mum ko wi maaje mawde de naade jor fade garta e pokko kala kanko Amadou Hampate Ba on sifa goto sifini ko wiide nene mum kasi na yi ladde mawdi funaadi bon tutule e chaine dum kasi hande e yi o wi nene mum ladde mawde e puttudi mawdi di ko di jibita ko na wartu wonta ko parole kanko Amadou Hampate Ba ko haali no kasi wiide hen nene mum rewbe be e naydi bi funaadi mottu jibita kala e majji jibinde ayam fay hokkata ɗiɗɗo mum o faamina ñene mum ko wasorteno wattan wonde hunde majjude ko neɗɗo suuɗortono ko wattata ñaaƴirde limagu timma kanko Amadou Hampate Ba ɗin sifaji kasi hollino wiide ñalngu mum na wara joom en jawɗele janngude e jogota ko yaade ñaamde e bonnude tal o wi ñene mum na kasi en yii yimɓe ɓe ɓe jowodira e ley gure mawɗe ɗe ɓe laato hono no tenkenaɓe laato hono no coɓe jowodiraɓe ɗum ko ɓeten ñamanto ko ɗum e hono mum e sifa Amadou Hampate Ba o timminiri konngol ngol ñene mum yimɓe ɓe na sikku leydi ana laato kammo ana naato leydi ɗum wonno prédiction Amadou Hampate Ba vous m'avez bien compris maintenant. Est-ce que vous avez des grands-mères qui vous ont un peu conté l'histoire de Heli et Yoyo? Oui. Qui peut me rappeler de Heli et Yoyo? Parce que ça fait 62 ans que j'ai perdu mon papa. Je ne me souviens pas avoir entendu parler par un vieux ou une vieille qui m'a raconté l'histoire de Heli et Yoyo. Wala emo wawu haanande kam cimtol heeɗi e yoyo awtomo sika heeɗini yoyo e waɗo faña tu peux bismillah. Le paradis perdu. Aljanna timmi aljanna men boni kanga aljana chaine. Histoire, je passe dans le walo. Yen koye mi tumena ke walo konona e kumana dole tamasere dole do bangena uni do so mi senekala uni no monche ngoni walo. Au pays mythique de Heli et Yoyo. Oyo de yoro e majam nyom kanu to kacha yoro mena pays mythique de Yoyo do ngoni ko manoje jamote kewo sanne. Où l'on ignorait ce qui s'était passé une nuit sans souper. Et madame, vous dites, on casse les dents. Il va falloir souquer kono yelema ba do de nana bangi ni yo jamana. Dans ce pays-là, rien ne manquait. O jamana no foi te mau joro e leidi di yimbe ngala soupe. Le céréal, la fortune ou le bétail. Mission to be. No to be. E gonno non kala ko ne wiye jawdi daraniinde e nguure. Tous y trouvaient abondance. Kala ko neɗɗo ana miilotono Heli e Yoyo ana tawete. La mort y était rare, la progéniture nombreuse. Heli e Yoyo heewano maayde e kewɗo ɓeygu sanne so yati manca Heli ni Yoyo jamana kono waw gadde ɓayo ɗum kaca ako Heli ni Yoyo no mom Sikasso ko tuɓɗi. Ma fille, Heli et Yoyo a été construit par vos grands-pères.
nden no ɗum wonno ko sukaɓe heeɓi haalande men ko dow ley baasi ko basal kañum e yeeli e yoyo andude hono hen Mali o wurruno keñen jaam wonnoɗo Mali ɗo hande kañum e miccitinde yimɓe kasen hono hen Mali o wurruno keñen hono hen ɓiɓɓe leydi ndi wurruno keñen hono hen ɓiɓɓe leydi ndi wurri hande nden no andude baasi o wala fof ko waddata so wona basal kañum yeeli e yoyo kasen miccitinde yimɓe tan hono hen Mali o wurruno keñen hono hen Mali o wurri hande ɗum fou Amadou Ampate Ba yino ɗum waɗi somo windi defte muɗum dow majjum kasen mi heeɓi haaldude yimɓe gomɓe e section tabital pulaku ɗum woni fulɓe gomɓe e Sikasso to e nema e banggue muɗum mi heeɓi haaldude mabɓe andude hono hen Mali o wurruno hanken kettoɗen ɓe kabaru tiiɗalla gonɗo ley Mali o mi sikkitan o tiiɗalla cattuɗo jangto sanne woni yewtude e on sifa no tiiɗalla o heewi mbadiji fa hande ka o wari o majjini yimɓe ko ɗum noon tagi moni fuu ana jogui immanade ana sikki no immori ni ana wawa gayno tiiɗallaji ɗi saabi ɗum ka minen kam e yimɓe fina tawa ayo miɗen tawi so warti e gueɗal leƴƴi ɗum ka gueɗal fina tawa kasi ana wawa yiyoyede hen saabi mbadi ndi wonti mbadiji kew ɗum noon woni ko tubakoɓe mbiyata e multi forme ko eɗen hani famde tan e ngobu oyo goto sayi eɗen wiya oyo ko ka diina woni fimde o ko tuhucci o ko ga fay fof e leydi men wonɗen noon sen yalti eɗen naata leyɗe keddiɗe ɗe papier ji men fof gotum wonata ɗum ɗereji ɗi e ɗon woni go'o sukaɓe men jangguiɗoɓe en jii hande mago waɗago ngo woni yanda kele pili e lobbo bari koɓe waɗi ko e cuuɗi mabɓe duɗi ɗo ɓe jangidanno ɗo haaju mabɓe walano e toon wiide o yo pullo yo dogonojo ɓe kaali hen haala bozoɓe ɓe kaali hen haala boboɓe ɓe kaali hen ene wayno siiji gonɗi toon kodduɗi fuu ɓe kaali hen haala mune ɓe holli yimɓe ka hande ɓe ɓitti sanne saabi sa ɓamini sukaɓe goni janggo enen mawɓe nde gonnoɗen sukaɓe nde en guuray ɗe gurdameje bonɗe fa saraɓe men eggine abbiraɓe men bare inniraɓe men jane ene e kohe men ngotten jangude so ɗum waɗino hande tawno en ngala ɗo no wadde foti e laaren ande ɓiɓɓe malinaɓe en fou en goto en gotum so en ndeni leydi men ndi fof gotago men ana tabita so en ndenani ndi ɗum ka caru e caku ni ɓeydeten hono hande mago ngo no sukaɓe kolliri hen e fawade ko Amadou Hampate Ba e hoore mum joofino woni heeli e yoyo. Waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min ko mbiyetemi Ali Coulibaly miɗa anditire Ali Sokora miɗa iwa ley région Motti cercle tenengo arrondissement men woni Djoura village o jati woni Sokora ɗum ɓuurmi anditirede dow sakiraɓe meɗen pula ko hande Ali Sokora. Gasi san arande no Mali wayno fadi basi o warde Mali ana welno e dow fawade on ɗon wakkatu tawi yimɓeɓe ana pamodiri e jeydaɓeɓe e hoddiɓeɓe hon fou ana haybi gueɗu muɗum ko tawete fati laato sababu toñirde bandum non tan du watta so gondal wela ko ni Mali worruno nden no wakkata fo nde kayɓuɗa banggue ma kaybum banggue an fo ana jaali en keɓan jang gila Allah waɗi so baasi o fuɗɗi caggal tan gonɗen wirfitade ɗum woni torra e masibo yuppogol ƴiƴam e masibo bonugol jawdi e masibo du o rafi hoolodiral kasen e joddiɓe wakkata fo nde ɗum wari fou ɗum woni masibo jaati e ley hakkude wondiɓe. Waaleykum salam. Min miɗo wiya Amadou Ba miɗo jeeya laamu jenne commune Pema e Guinden wiya Kunti mais jonde am hande o yo Sikasso mi wari ɗo en e dow commerce agu jooɗi ke ɗo fa juuti hande fade basi o warde tawi leydi ndi indi deeƴi indi walti homo fou ana yaha ɗo yiɗi homo fou na golla ko yiɗi durowo duran remowo reman e dawowo dawan awowo awan jangowo jangan kulle ɗe fou ana moƴƴi position mum na moƴƴi nden no tiiɗalla wari saami e leydi ndi illa 2012 mo saamugol tiiɗalla e leydi ndi illa 2012 waddi tiiɗallaji kewɗi e leydi meɗen ndi hertanade laamu mutti o donc santiri o ɓuuri hewde donc ɗon mbawɗen haalde sabi ɗon jeyɗen nden no e ley majjum tiiɗallaji ɗi jottini fa neɗɗo wawa yaltude suudu muɗum na yaltude ngendi mum ɗi jottini ndema wa remoyde duro wa duroyde
ɗi jottini dawo wawa dawde ɗi jottini kulle ɗe fuu laati tiiɗi jottini kasen ɗum hoddiɓe fulɓe hoddiɓe ronki hawrude bamaraɓe hoddiɓe ronki hawrude dognoɓe hoddiɓe mo ronki hawrude ɗi jottini ɗo donc e ley majjum woni mana ko ɗeɗo baali kawrti walde wiyetende wallu peewal kañum e walde toɓatal pulako Sikasso nde hoorejo mum woni docteur Campo e ley majjum min ballodiri min kollodiri homo fuu waddi hakkille muɗum min ballodiri e dow hono watten so jang o warta no worduno ni hay so ana tiiɗi homo fuu watta hen hakkille mum homo fuu watta hen anniya mum homo fuu watta hen dabare muɗum pour que fa e hakkilleji yimɓe ɗi gartodira ɗum ɓuuri tidde sabi wona ɓamude malfal na ɓamude ɗum ɗo haɓa e bandum wona ɗum waddata jang ko tawi ka waddude jang yo homo fuu wartira hakkille muɗum joddoɗen nangodiren juuɗe itten haɓo si hakkude meɗen itten min ɓurina min jaasi hakkude meɗen donc ley majjum men kawrti min mbi wallu peewal kañum e tabital pulako hawrti ɗo noddi yimɓe fuu min gaɗi ley hen théâtre ngaji min gaɗi ley hen jimi min gaɗi ley hen noddi gouverneur min noddi jonka préfet wari fay so gouverneur heɓa waɗa préfet wari mairie représentant mo wari conseil tarkiri wari wara tabital pulako wari noddi baale fa heewi min noddi baale ƴuuri Bamako warde ƴuwde luwal alluwal e gawal yaadiɓe seeko Allah e booli e yirwere pulako Mamoudou mumen fuu gari kawrude e ballal ngal université mamaro donc ley majjum haala kewɗi kalama ley hen yimɓe hewɓe fuu faami ley hen théâtre o jaati waddi yurmedeji kiɗɗi no wayno no yimɓe joddino no gorduno arande kañum e dudal Amadou Hampati Bakko haalno ko warata e duuɓi 50 wi hono ndeɗe haare ana wara Allah waɗi nde wari donc joni jama o faami wiide so en noddodiri e yimɓe ɓe joddiɗen en fof en kawrti wona pullo men wona bamarajo men wona senfojo men wona bobojo men wona kaaɗo meɗen en fuu en kawrti en ɓattodiri en kaldi o en gaɗi hono ɗeɗo kawrti fof ana waɗa sababu so hakkille ɗi ɓattodira ɗum woni mana so yimɓe men ɓe minen yimɓe wallu peewal kañum e yimɓe tabital pulako renti noddidu jama o hande nden ko waɗi ɗo ko ana hante ko heewi yalta e télé ko heewi gollal golleji goɗɗi yimɓe jiiya donc min ka ɗum woni hen hakkille am e ko andumi sago Allah sago maɗa wa aleykum assalam inde an yo Farmat Dikko en mbiyan alhamdoulillahi rabbil alamina e salminde on e landade jammo e martude kumpa moɗo e onon e gollande suudu baba onon e gollande leñol so nani wiyama torra leñol e moƴƴere muɗum ana yalta fou journaliste en kañum e jaltinta on yimɓe tinniɓe sanne oɗon kani barkinede Allah hokku on cellal muɗum ɗum adortomi avant e salminde o e landade jammo e wartude e haala kase mimi Farmata Dikko mi immiɗo warde dow inde luwal e alluwal e gawal luwal alluwal e gawal président mo Seyko Amadou Cissé gollidiɓe muɗum Ali Bari Ali Hammadi Koddamo ba Seyko Alpha Baba Barahima Boubacar Dawa Ibouba e Dieynaba Cissé e Mamoudou imɓe aɗa keewi ɗum kamɓe immini kam warde ɗo ennema hande Sikasso e waddude nelal dow inde tabital pulako Sikasso donc walde luwal e gawal so wiyama leñol ngol fof faami par ce que ɓi pullo fuu ana andi luwal e gawal hono ko woni ko ana andi ko luwal e gawal gollata ko président amen o yo neɗɗo tiniɗo neɗɗo jeɗɗo leñol ngol jingonowo suudu baba ballowo no pulako fuu yarta e ɗum waddi kan ɗo ennema hande mbasi mali hande o bandandebo en tampi enen fulɓe ɓe hande kam miɗo wawi wiide wona fulɓe tan woni ko tampi ɗum neɗɗo fu jeeyaɗo mali hande mo tampayi wala e dow banggal torra ka sabi so torra yettiki fa yimɓe joppi gelle mumen joppi leñol muɗum joppi leydi mumen joppi jawdi mumen maayi joppi ɓiɓɓe muɗum ka torra ka ƴeɓetiki donc e ñagoto Allah tan e lanɗo kiɗo annabijo o huncay torra goduko ka wa aleykum salam wa rahmatullah miɗo wiye Ibrahima Sanusi Bari aywa mi gollowo radio Ciwara FM Kajolo aywa baasi gonɗo ley Mali o aya fulɓe ni wi baasi e basal baasi gonɗo Mali hande o
omo ndaara juutude balɗe ko hanano tawede heɓi malinkoɓe saba jonde Mali leñi gonɗi ley Mali ɗi juɓɓuki gonɗi hakkude maɓɓe ɗi ɗum hanano tawede baasi duumotoɗo naata hakkude maɓɓe min ka ɗum non ni wonno jiiranmi baasi Mali o ko hana wadde woni ko waɗi yimɓe joddiɓe tilsodirɓe ɓamodirɓe ɓe hunde mun en fuuye gotum ɓe hoolare woni hakkude mun en ɓe denɗirago woni hakkude mun en e fijo e jaleɗe woni hakkude mun en so wi'ama baasi naati hakkude mum en yo hunde hamnide yo hunde mettude famde nini wonno jiiranmi baasi Mali o aywa baasi o no wawi timmirde hunde fuf ko ɓiɓɓe adama en hokka kaɓorgal fuf haala ɓuri laatade kaɓorgal hunde fuu ko luttodiri on fuf ko heewi so on haaldi on paamra so kaldal waɗi hakkillaji ɓadodiri ɓerɗe jiitodiri baasi timman ka so homo fuu holli sattere homo fuu holli mi jaɓata homo fuu holli min ɓuri laatade cuuso homo fuu holli min ɓuri wawde baasi ɗum ye yanjinan baasi tan huncata baasi nenno ko ɓiɓɓe leydi Mali hani famde ye hande andude leydi ndi leydi leñi kewɗi noon ndi wana leydi leñol gotol jeeya Mali nenno yimɓe ndentuɓe e fii so homo fuu e moɗon nangi fii o e jeeyal dentangal on pamran on jiitodiran ka so won ganɗo kañum ɓuri goɗɗo jeyde won joñaɗo ɗum woni won hennaɗo sera won miilaɗo honno o ka iwruɗo nokku goɗɗo warde wala ko jeeyi ɗum wala fof ko noddata hakkude yimɓe so wona rafi kawral ne en haali baasi waddata baasi ne wala ko waddata so wona basal aya basal ne eɗen andi Allah woɗɗin en wala fu yeleteɗo basal nenno ko hunde fu ko murse woni hen fu ko baasi mursente ko ɓuri latade murse ni taw wonno pamrumi yimɓe tinno e jilli leydi ndi tawe e ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi pullo anda kañum tan jeeya Mali bamaranke anda kañum tan jeeya Mali ceɗɗo anda kañum tan jeeya Mali bamaranke anda kañum tan jeeya Mali leñi Mali ana heewi honno mbirumami nanen ni Mali ye leydi ndi leñi kewɗi woni e muɗum feeso leñol ɓurgol fuu famɗude yimɓe ngol so tawi yimɓe hiisama wi'ama haya ngol ɗo leñol fuu ɓuri famɗude e ley Mali ka ngol ɗon leñol kañum e leñol fuu ɓurgol hewde e ley Mali ngol fuu ana hani tawede homo fuu ana hokki goɗɗo teddengal e fayda e tawede ye ɓi leydi o tawe kañum jata ana yiya hoore muɗum ye ɓi leydi ɗum ye hunde joguinde nafa sanne e leydi Mali ayyo min ka ɗum ɓuri mi yiide. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Miɗo wiye Cheikh Oumar Ndiathie kono leydi ndi hande miɗo andira parastamol jalnowo yimɓe tout court. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم hande leydi ndi ne hulɓini ko faati ko kalɗa joni ko no jiirum leydi ndi hande e ndi hulɓini kono Allah ɓuri hulɓinade leydi ndi hande ko wiyete sécurité e nana ara seeɗa seeɗa kono sécurité ala no feewi leydi ndi joni ma yimɓe kay pamdira perta guite mum nde ni fuɗɗo fewde ɗum kay jimi hen joni e ɗum kay hay sa haalani ɗum an hoore maɗa andi no leydi ndi worno aɗan leydi ndi mbiyammi ko leydi ndi ko laccire ko sam wiyeteno a waɗan nan curɓoɗa gasi kono hande wonti no wiyete no wayno kodde baɗaɗe buutini bamarankoɓe mbiyata datu so cobbal waɗama datu ne wawi yarede noon joni noon ndi woori kono adan kay ko lacciri e kosam ndi wiyete nde ne weeli ha maayi kawral ne woodi yimɓe ne kalda yimɓe ne gollida yimɓe ne pamdira
kono sheyɗane so ari tan ari Allah tan wawi ittande en o bone eyyi waaleykum assalam Sidi Bakay Cissé tiiɗalla gonɗo e leydi Mali ndi joni ɗo gonɗen ɗo eɗen mbawi wiide en bon terme les faits sont têtus tiiɗalla o sabu wana nokku goto o woni wana e leñol gotol ngol ɗum woni e leydi ndi fuu tiiɗalla o woni e funnague yaade hirnague sahal e ɓaleeri leydi Mali ndi fof hannde ano wondi e tiiɗallaji mawɗi e tiiɗallaji ɗi tiiɗalla sécurité ane majji tiiɗalla politique ane majji tiiɗalla nguure ane e majji tiiɗalla maral jawdi ŋaarori ane e leydi ndi donc sa ɓami tan hannde ka wala fuu axe mo mbawɗa ɓamde so mbiya ana samti goɗɗo le Mali e ɗum mbirumi tiiɗalla sécurité no woodi jamma e ñalawma eɗen nana eɗen jiya yimɓe wareteɓe egginteɓe gure mumen cuuɗi cumeteɗi e contexte politique o du eɗen jiya hannde no leydi ndi worri noon jamma e ñalawma eɗen jiya eɗen nana ce qui concerne nguure mayri o en jii hande wooɓe remde fa keɓen ñaamen ɓen donki remde gese munen tiiɗalla jawdi ŋaarori ndi du so duro warama wuro egginama homo duroti voilà dabayɗi mara duro donc globalement leydi men ndi hande tiiɗalla mum no mawni fa ɗon haɗata voilà mais ko watta so mbawen wande amorcé oɗo tiiɗalla jooɗogol e kaldal ko ganɗen fuu ko gadduɗen fuu en jooɗa kalden na en mbawa heɓude kawral e kaldal tan kawral heɓete par ce que e kaldal keɓata andude ko naawi neɗɗo e kaldal keɓata andude ko woni hakkille neɗɗo ko woni ɓernde muɗum e kaldal tan ɗum heɓete donc kaldal e kawral tan wawi wande so leydi min yalta e oɗo tiiɗalla voilà so basi du haalama sukaɓe heddaki caggal muɗum hettoɗen sukaɓe gaɓɓe du théâtre dow basi ko basal kañum yeeli e yoyo ko ɓe haalnamen darna sukaɓe ko basi waddanta sukaɓe kañum ko basi bonanta sukaɓe ɓiɓɓe leydi ndi hono hen jaam o wawi wartude leydi meɗen ndi ko sukaɓe jaati jiiɗi e hono hen jaam o wawi wartude leydi ndi hettoɗen kamɓe sukaɓe. Aleykum salam. Min ko foro foronda sita Mamadou Ba. Bon, minen ko min jiɗno ko min kala yimɓe ɓe fof ɓe nawa sukaɓe maɓɓe janggo yeddude ko ɗum wonno message amin kayne basi ko basal yimɓe pama ko ka ko basi kay ko basal basi ay hunde nafta joni minen ko min jiɗi ko kawral e nder aduna he ko ɗum wonno gadden heeli e yoyo leydi heeli e yoyo ko leydi aljannare aduna wonno bon ɗum kay ko paradis perdu so wana minen min mbaɗi min gardinan paradis o bon no ɓamam haalde ni wasa min gadda paradis o koppen basi aduna hani ko wonde nder kawral bon joni sara yaha lawol a yiyan sukaɓe jata e dertuɗe mi tawi l'école on facteur de l'éducation pour la culture de la paix sa yeehi dertuɗa heɓat avenir ko woyno duɗe woni avenir sukaɓe fof yaɓe jaha duɗe janggoya toon ɗum woni message amin. bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV no basi warri fuu tawan solution mo hen ɓeɗe mbawi wadde goto fuu no wawi darne mawde yalla fa han jaam o ana warta leydi ndi basi wala fuu ko waddata e leydi sona bonanda o ana wawi wardude banggal keɓle deeli ɗum woni jawdi leydi yaade fa hedde commerçant en ɗum woni jangoɓe fay yimɓe gonɓe e banggal cellal en kañum e yimɓe ɗum woni laamiɓe leydi ndi gouvernement o fuu so tiiɗalla ka wiyama wona gouvernement o tan du wawi gollude golle muɗum sona ɓiɓɓe leydi anda kamɓe hoore muɗum soɓe hokkidira e juuɗe jaam o wawa wartude leydi
no kala ɓiɗɗo leydi gonɗo e Mali o ana hani andude tiiɗalla gonɗo e Mali jonin o goto fuu sona hokkondira juuɗe so tiiɗalla o timma. Yimɓe gomɓe e bangga yimɓe ɗum woni yimɓe bomɓe ɓe anda basi o wala fuu ko waddanta. Nden no mi heeɓi haaldude yimɓe ɓe kasen andude kamɓe hakkille maɓɓe joni o hono hen jaam o wawi wartude ko woni hakkille maɓɓe kettoɗen ɓe. Basi o wawi timmirde fuu ko adduɓe basi ɓe yimɓe mbasa wadde hunde nde yo hunde politique hunde dañirde e mbiyay baale ɗe ɗe ngala hen gueɗal de non nga baale ɗe gueɗal majje fof ko wawde noddude yimɓe waddoɓe ɓe ɓe moɓodira ɗumen wona e batte min meɗe jeeya wuuro Samba mi meeɗa yi wuuro Samba mi anda ko rendinton yimɓe an aɗa jeeya wuuro Demba a anda ko rendinton yimɓe tan saabi enen koddiga eɗen nodda jeydaɓe wuuro Samba e jeydaɓe wuuro Demba ɓe andana toon ɓe gona e toon ɓe faaɓe jooɗo ɓe mbawa haalde basi o ɗum min ka meɗe sikki wawata timminde basi o ɗum noon ko ɓuuri moƴƴude baale wonɓe ga ɓe ngala e haare leƴƴi ɗi fuu ga goni dinaji ɗi fuu e nder guure mawɗe hande no wayno ɓuuri hewde yimɓe mum en laamu kasi ga woni ɓe moɓodira ɓe jaaha ɓe tawoya yimɓe ɓe ɓe kalana ɗumen no jaam e jaam wartirta saabi kamɓe kadi kaani ardade toon ɓe kolla yimɓe ko moƴƴu ko kamɓe moƴƴinno ko boni hande ko kamɓe bonni ɗum toon kamɓe hodduɓe toon ɓe kono ayi bone o ka hande wala fuu ɗo ala e nder leydi men hono no préfet o haaliri ɗum no ana foti hodduɓe wonduɓe gila wona hande ɓe mbawa joddade ɓe laara hono o baasi o wawata timmirde tawa kasi waɗata koye dow seedeji ɗum goni seedeji ɓe ngala to seedeji laamuyankoɓe seedeji diiniyankoɓe e seedeji kadi fa joni yimɓe hoolaɓe ɓamaɓe ana balla me e o baasi fawtima konngol an sakkitol fuu ko wawde salminde mon taw ono yimɓe média darde mo woni dariɓe ana mbaɗa ayawoji ana jirlo e radio ji kadi e yettude e kala baale dariɗe ana golla hen gueɗe fina tawa e yidde kasi fa joni yo jaam artu e nder leydi me e torade gueno e ñagade moni fuu kasi nde ballodirten fa o baasi timmo no baasi o wawi timmirde ana yaafi sa ƴeewi yimɓe hewɓe koɓe kalda ko wona noon wayde e ittan sikkeji gonɗi hakkude men ɗi joppen fiide yimɓe ɓe cabbi jananɗe kala nde eɗen jokki ɗum woni yimɓe ɓe ana jokki fiirede cabbi jananɗe ɗum woni mi ɓama joni sa ƴeewi no Mali way hande ni malfe tati goni ley leydi ndi jihadiste en ana bange donso en ana bange armée Mali ana bange mais ley min faamu an fa timmi ɗen ɗon fof eko misikina en ɓe tan woni ko ƴiiƴam mum woni yuppade joni so wiyama so neɗɗo goɗɗo fay so tawi ko gagnoma so yeeyi to jihadiste en to wi an woni mo armée ɗe ɗum woni armée garta jippanade na an woni guiɗo donsonkoɓe ana wawi latade sababu ɓen ɗo ɓe mbarma so neɗɗo yeeyi to donsoɓe wi ko an na to armée wi ko an jihadiste en oɗon andodiri hunde fay so ɗum pene aɗa wawi nanguede ley hen keddoɗa ley hen ɗum ko waɗi ko heewi ko jaati andumi caggal majjum yimɓe weteɓe donso en ɓe kamɓe ka ɓe natiri hen tan pour intérêt kamɓe ɓe ngala wadde yimɓe maɓɓe ɓe défend ɓe ngala toon du waɗude wallude armée ɓe ngala toon du pour fa jam warta e leydi ndi eɓe toon tan pour intérêt maɓɓe e yuppugol ƴiiƴan ɗum laati sababu duppugol genɗe par ce que nde ɓe garno e golle o nde so ni e ley yande an famama tan kamɓe ko maɓɓe ko darnama fuu miɗo miili nden keɓeten laawol no darirten jang heddo yimɓe wiɓe kina diina gollira heddo e armée wiɓe ana kaɓɓuno ɓiɓɓe leydi ndi faaɓe keɓa jang ko heddi ko biɗo ana walla hen fuu tewe ko ballata ko balligo noon gonga ko wana ɓamude malfal mbiya ko jihadiste en kaɓata jenoya e gendi janandi duppandi mbara rewɓe mayri mbara cukolo e mayri ira ɓundu mayri eggina yimɓe mbiya ko an aɗa haaja fa jam warta e leydi ɗon min mi ronki fa mi faama mi wawata du fande ɗum tanke biɗo kaɓowo e yimɓe wonɓe ley ladde ko gendi jata heloyde fuu jam wawa wartude ɗum ana hani famede yimɓe wonɓe ɗiɗo golleji ɓe joppa darnude mobilaji jippinde yimɓe taweteɓe inditortoɓe fulɓe majja ɗum woni mayi fa abada ɓe joppa taccitide ɗati ɓe joppa sakkade nayyi jananɗi ɓe joppa ɓande baali jananɗi ɗum watta so jam warta e leydi ndi jam wawata wartude leydi ndi tanke ɗeɗo kulle ana keddi wadde neɗɗo fuu mo selali warde abama sa heeɓi jomum a accata ɗum kelɗo gendi ma fuu sa heeɓi gendi muɗum a accata
miccata ndenno kana den don golleje darne de mbawa du darade kina tewe gonson ko be kambe darnata de e yimbe wonbe ladde tobe kambe e bonde fof min jiali do be ngadi dum hono non fayso arme de ana ngada ana way kambe jatin kolli arme de ngendi ana wawi duppede fa laaba ngendi ana wawi helede fa laaba yimbe temedere temeddi bare do hen e rewbe e cukolo e rewbe hamilibe deedi mudun cieke sukabe itte bedde dum wartirta jan e leydi ley hono haala anka immade mum tan yimbe wiibe yo donsobe wallobe arme mali na wallobe leydi tanke tini ana keddi e daade mabbe yambirore malfe ana heddi e juude mabbe be mbaawi warde obe jidi fu jam wala e mali fa nyande dargal d'accord ko mbawmi haalde bibbe leydi ndi joni du woni goto e goto fu eden andi hono ngornu den de welnonde ko dum birfitito do e midum do woni fati miilo anko a pullo tan neddo fu yidama fati miila anko a kaado tan neddo fu yidama na ko a ceddo fu neddo fu yidama parce que sa ƴeewi joni e ley nokkuje de parce que basi o min wonko andumi hen seeda e ley yimbe yahannobe e ley laddeji hono ndenago wadirta mido wonno e be yimbe mi wadi nokkuje kewde mi wadi nokkuje kewde taweteede jaate min fittando an wawno heddade ley mudum ana anda denno e ley hen kando haala ngota tan kalammi bamarabe jodinobe fulbe be tewta fulbe mabbe be garta bangi mabbe e joddo so wana dum jam wala kambe haabe jodinobe fulbe mabbe so gelle de kelli eggi be ndara ben don fulbe birfito ngara bangi mabbe be dokkondira juude sebbe jodinobe fulbe mabbe ndara fulbe mabbe garta tanke fulbe mabbe be ngarali yimbe wobbe ana mbaawi landinaade hono no fulbe mabbe be ni ngara bonnabe yalla basi o ana juuta yaade yeso tanke so joddi mabbe be birfitike ngari joddike e mabbe be kokkondiri juude fu nden so gujjo wari hakkude mabbe fu e mbaawi yide dum so bonno wari hakkude mabbe fu e mbaawi andude joni no be dibbiri joddi mabbe bittini kambe ka ko hebibe kasen fu be milam ben nonno goddo na waawi e le tuba ko mbeta wada profiter natude ley hen bonnabe e do inde yimbe mabbe be dibbi so i bange mabbe be sa ƴeewi hande Sikasso midon jogido hobbe ko woni min leddere wala yimbe ujunaaji didon e temede jeegon e capantato e jetton debbo e gorko suka e mawdi de kaado warde pullo e ribbabe so ngari ebe do et puis gila ebe do fa warde joni gouvernement Mali meedal hokkude e fay ciakuru ko be kebbi fu e les sociétés ngaji privé e yimbe wadirobe saabe alla a wiyam be ngana bibbe Mali dun sana wode leydi fa na tiidi fa jam wara e leydi ndi yimbe hebe toraji be miccito ben be kaybe ben ko ben kandi ko dokke do woni ndare no ngurda neddo fu mo selali wujjude fenan mo sela o selali yolbude fu wujjandarami neddo du fu mo selali yolbude fu fenan denno pene e nguyka kanyu ittata ndimako so ndimako iwitan wala fu ko neddo hulta wadde kasen alla danden sarre mudum Konngol an cankitolo woni honno wadi joni tan jokkata dan wada so keben jang do woni Nji'tondiren honno jirdo hande Sikasso do on jii pula ko wari hokki bami yande mu e faamu mu e haala hono non bamraabe kokki faamu mu e yande mu e haala hono non no haabe kokki faamu mu e yande mu e haala sa ƴeewi ko yimbe fu kalta ko en tampi me hoddum wadi so tampi den o e kalata dum do won timmode haala an yimbe wiibe donsobe be so be donsobe fu be tewto e jihadiste yambe be joppa fulbe be mobilaji be joppa fulbe wombe le gelle be so be ngadi dum tan jam warte leydi ndi be tinno e dum woni Konngol an cakitol yo Allah buube leydi ndi danda en sarde bone e ko nande mum fu Allah hokka en kawral ya rabbal alamin no waawir timirde e jungo Allah woni parce que kulle de fu do ko diroje woni hono ko yaata ka fulbe bi enen daranta ko e meden taf sabi darta hoore me daranta ko e meden woni hodi hen ittenne sendude mi jeeydum mi jeya dum sabi leydi ndi e leñol ngol hono ko wurri ko siŋaaji kewdi mamiraabe meden kanyi e babbiraabe meden e mo'inani e nenno so en accayi haasida ko en accayi bonondirde illa tan wala fu no baasi o mottirta iwde ko baasi o fuddi ko du warde joni e mbiyata bandiraabe meden worbe tampayi e mbiyata e sakiraabe meden haabe tampayi ka fulbe be kanyi en tampi fulbe rewbe bibbe be tampide sabi so biddo tampi gorko tampi tan debbo tampi neno de tampere woni ko woni e mede on hen basi wawiti yo lande gid ana bijo hunta e sana nangondire andondire hono ko wodi ko Allah waddi e meden pati fay goto takka e goddo sen andi Allah kanyum woni ko waddi en nangondiri juude rewbe be worbe be sukaabe e mawbe Mali fu nangondiri tan en andi ko wodi ko tan leydi ndi timma yimbe tan woni ko gaddi en kabayno donc caggal nangodirgol ngol kollen Allah kolle modi ba mede be ndu ono leydi ndi e leñol ngol e dengal ngal no leydi ndi wawata yarde yeso
parce que fayi hunde wala ko wawi moƴƴude caggal duwaw. Assalamu aleykum. ni yaawi ni weeɓi joddoɗen kalden joddoɗen kawren joddoɗen pamodiren sen joddima en kaldi en pamdiri tiɗalla ka iwan kono wona tan e nder hunuko tan goto kala ne haala wona haala yo wona ɓernde yo iwe ɓernde so iwe ɓernde ma tan ali fuu newoto Allah newnanni Allah wita wallu hoore ma mi walluma sen balli ko emen Allah wallan en eyyi ɓiɓɓe leydi Mali ha faadi mi serdani de kono kom pullo mi haaldani fulɓe taw cabiroɗen hande inde men moƴƴani inde men ne boni no feewi sheeɗaneji ni e meɗen kono mede haalda e pulagu mede haalda e ɓiɓɓe leydi ndi fuu cabiroɗen nangodiren pamdiren koko mbimi adan ko tanke en mbaɗani ɗum gasata leydi ndi hande ne yurmini no feewi ha ko ɓuuri ala joni noon sen joddima en kaldi en pamdiri iwie ɓerɗe men ko tubakoɓe mbiyata PO e réconciliation o aran yimɓe bonɓe o moƴƴuɓe o fufne hen ɓe mbiyata bonɓe leƴƴi fuune e maɓɓe diine fuune e maɓɓe kono enen inɗe men ɓuuri bonde hen joni noon pamdiren dokkidiren hakkillaji mbasen yejjidde dewal Allah mbasen yejjidde duwowuji serenɓe fuu yo duwo ha Allah ne ittana en o bone. bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV miɗa miila goto fuu heeɓi hen hande e kabaru nenno fahan miccitine ɓiɓɓe leydi ndi hokkodiren juuɗe yalla jaam o ana warta joni o heeɓi hettinde yimɓe kewɓe hokkuɓe témoignage mabɓe ɗum woni haalɓe kabaru hono hen Mali o worruno hanken holo hen Mali o worri hande hono hen mbawɗen wadde yalla fahan jaam o ana warta e leydi meɗen ɗi nden no fahan kala ɓiɗɗo leydi Mali ɗo ɓe goni fuu ley aduna o sona ɓe anda Mali tan min jogui Mali tan min jogui nden no fahan hokkodiren juuɗe yalla jaam o ana warta leydi ndi nden no fahan min ñaagui laamiɓe leydi ndi ɗum woni laamiɓe iwde président Assimi Goïta en yaade fa hedde premier ministre e gouvernement mabɓe fuu ɓe anda fahan e baasi o ko wiyama baasi ka fulɓe wiya hen ka fulɓe du ana tampi majjun hande nden no miccitinde yimɓe kasen fahan wona fulɓe fuu goni terroriste en wona fulɓe fuu woni jihadiste en fulɓe du eɓe ɓe gondiɓe ɗum woni yimɓe ɓe hawdata ɓe du ɓe anda kamɓe fulɓe jodduno hanke ɓe daara ɓe dawra dawere fahan yalla jaam o ana warta leydi meɗen ndi saabi so jaam warti ndenni ɓiɓɓe leydi fuu ana wawi weltande ndem ndu jaam wawi wartude caggal muɗum kase daren heɓde yalla fahan ɓiɓɓe leydi ndi ana laato hono Eli e yoyo worrino keñen ni yalla fahan Mali o ana ƴaɓɓa welade bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV joni min jottike timmorɗo émission o ɗum woni émission moɗon kalden waɗanɗon on présentation moɗon hande woni min Madina Tall nden no faɗe nden miɗen ñaaga Allah lanɗo wartir jaam leydi meɗen ndi fahan ya rabbi lanɗo hollu en hono moɗon kasen so Allah jaaɓi. Assalamu aleykum moɗon.